bandiraɓe musidɓe tedduɓe tawateɓe ɗo e daja ba mi salmani on mi yetti on mi jarni on mi salmani dendagal mo tongode mum fiili ɗo kadi mi yetti bandiraɓe tumode ɓe ñalli ɗo hande yewtidde tawi yewtere nde ko yewtere gonga ko yewtere kadi fatude e manditare duɗal men duɗal daja ba so Allah jaɓi no ɓe mbiri ni joni joni neɓata garen ɗo ngam rendude bandiraɓe yewtere nde moni kala wawi wadde ɗo e nder daja ba nde tawno ɗo ko anduɓe goni ɗo ko yewtiyankoɓe goni ɗo ko yimɓe jomin haqqillaji puttiɗo ɗo mataw ko yiɗande tan walla yidde mataw min no yimi addu hen konngudam kono noon won wonɓe ɗo ne mbawno yonde jewto yewtere nde kadi eɗen gandi kadi ɗum ko gonga kadi ene foti wonde etto noon ko hunde foof ene fawe neɗɗo taw neɗɗo o won wonɓe ɗon ɓuuri ɗum kono noon fawre makko sibo jikke yakare alhamdulillah wata Allah bundu yakare nde e jikke o amin ya rabbil alamin wadde ma en ngar rendude bandiraɓe e yewtere nde yewtere men yewtere jangde wi ko nafoore jangde ko adi eɗen ngara yewtere nde noon ko adi fof en ƴewat wadde duwaw o taw saabi ɗum ko musidɗo men tedduɗo tawi kadi ko kañum woni sababu dingiral ngal hono Abdoulaye Ali Diallo noddirteɗo Jallis noto sabu fittandu makko e fittandu kala ɓiɗɗo julɗo duttiɗo gila tuggi caggal hade makko ruttade ha joni eɗen ñagano ɗum nde Allah ɓurnata ƴiimum ɗo woni ɗo yo toon won foftorde maɓɓe moni kala ɗo woni ɗo yo ɗum wona ɗum foftorde muɗum kadi yo barke mum heddo e ko ɗacci amin ya rabbil alamin en donimo ɓesgu ngu en donimo galle o foof en dewni duwaw o e hoorejo men tedduɗo hono Hamidou Ndiaye en donima dendagal fulɓe foof nde tawno Abdoulaye Diallo ko fulɓe foof ndindi ɗum wona Sénégal tan wona nokku makko ɗo jeeyaɗo tan ala ko aduna o foof rendi ɗum wadde noon en donimo en ñaguinimo nde Allah ɓurnata ƴiye makko amin ya rabbil alamin en jetti Allah tawnude en ngu ñalngu manditare daja ba mi salmini daja ba e indam heerindi kono mi salmini daja ba e inde hoorejo daja ba hono Hamidou Ndiaye gorko mo bonnani o mi salmini daja ba e inde goomu juɓɓudi tawi koye hoorejo mum ndewnami gueɗe ɗe o woni Moussa Samba en calmini daja ba e inde goomu jangde kala kamɓe fof no ɓe potiri mi salminiɓe sernaɓe ɓe nde tawno wonko ɓe jaggi ha heewi wonko ɓe nafi ha heewi ɗum waɗi en jejjitani moni kala paɗoɗo yewtere kaloɗo yimɓe keɗo garoɗo waɗa ɗo jalnigo mum garoɗo waɗa ɗo duwaw mum garoɗo renda yimɓe kala ko jogui wadde noon moni kala gonɗo ɗo salminama yettama andama darde mum e woodi nde tawno yimɓe ko dental so woodi tan moni kala wonko addata ɗum noon en janggodiri e koye men on jarama no feewi mi salmini on no feewi mi yetti on e nde yewtere mayen eto haalde hen ko faati e nafoore jangde ngam rendude ɗum e sernaɓe ɓe e dendagal mo tongode mum fiili ɗo woni tawtaraɓe ɗum gueɗe ɗe ɗo e ngal dingiral nde tawno noon nafoore jangde ko lowre yanje haaldotako a jubbat hen tan ko heddi ko ɗaccira woɓɓe jokkitira miijoji mumen walla gadda hen kañumen e balle mumen so tawi noon nafoore jangde haalama e nder dingiral daja ba cikkumi tan en juumani e nde tiitonde nde tawno ko jangde umminno ngal tawi kadi musidɗo men Jallis ko ɗum wonno darde mum fattam lamiri
sen tugnima kadi e gando dowro tawi ko gando fulɓe jiɗɗo fulɓe jiɗanɗo fulɓe hono muttuɗo Samba Diop mi hewno wiide jange habone jange wadde ko jangde tan ɗowata leñol ngol nawrata leñol ngol yeeso nawrata kala neɗɗo gonɗo e aduna yeeso e nder ɗum noon jangde wawa haalede tawa needi haalaka nde tawno jangde fawato koye dow needi noon ko lowre yaanje kañumne nde tawno suko nehato ko e nder nokkuji tati ɓurɗi mantinde hono needi e nder galle ɗo jibina ɗo e nokku ɗo jangata ɗo woni duɗal ɗo jangirdu noon ko ene heewi fannuji kadi to jangate e nokku ɗo fijata ɗo woni dingiral ngal woni ngal wadde ɗeɗo geɗe tati ko ɗo heewi jangude hande ni en jii geɗe goɗɗe naatti hen ko wayno karalla kese ɗe gila tuggi tan ko gila téléji ha yetti hande téléphone aji ɗi e tablette aji ɗi e ordinateur uji ɗi ha yetti ɗon hande wadde nehoɓe woɓɓe naatti jangde noon ene tawe hen doge ɗiɗi mantinde rogere jangde sukaɓe e rogere jangde mawɓe caggal nde mbaɗɗen oɗo gardin ma en ngar e heƴƴetade haalde faccirde holko jiɗɗen joofade hade men arde e fandare nde ma en ndew eɗe daari ma en ndewe andude ga hol poɗɗo janginde walla hol janginowo ma en ndew ha ganden kadi hol jangowo ganden kadi holko jangate holto jangate holno jangirte e holko jangde namdi ɗum fof ma yimɓe ngaru hen hade men arde e fandare walla e keɓe poɗɗe heɓede jangde e fandare nde ha artinan e nafoore jangde ta ha tengti kadi e jangde ɗemɗe neniji sikki ɗum fof ma en garoy hen wadde noon ko ene yaaji te tawno en donkini ɗum dañde tonggol te tawno ɓe mbi tan ko nafoore jangde e kuuɓal ɗum noon jiɗɗen wadde memren hen seeɗa jangde sukaɓe nde kono noon ɓurɗen yidde nayorade koɗo jangde ɗemɗe neyiniji ɗo so Allah jaaɓi inchallah eyi mbiɗen kalten hen ko hol kadi ko jangata e neɗɗo mbiɗen kala tergal gongal e neɗɗo ene janga firti ko jangde wona jangde bindi tan wona jangde école nde tan wona jangde ɓuran tan wona jangde pular nde tan wona ɗum tan woni jangde ni kala ko woni aduna ko jangate wadde kala tergal e neɗɗo ene janga kono wona toon pewɗen wona e jangdeji ɗi fof pewɗen kono ganden ɗo kalten ɗo ko jangde fewde e bindi tan kalaten ɗo e arwande nde kalaten ko jangde cukalel jangde noon so haalama ala e sago ɗemgal wooda noppi ngooda ɓandu wooda gite ngooda ɗe cohirɗe nayyi so ngoodi ina newna jangde nde tawno ngaandi marori gandal ndi ina peesa hedde 1.2 gramme goo piccal 4 kilogramme ko hedde ɗum ɗon ngaandi marori gandal ndi peesata ittata noon won jangoɓe tawa ene ɗawa yoga e terɗe kono wona toon paaɗen saabu eɗen gandi ma won janguɗo taw ko muumo ma won janguɗo taw gumɗo ma won janguɗo wadde noon wona toon paaɗen koye jangowo jiyowo joom gite o paaɗen koye jangowo joom noppi o paaten koye jangowo joom ɓandu timmudu o sawo wawi nawde hoore makko to jangata to walla wawi jooɗade walla wawi windande hoore makko o jangata ko paaɗen ko e joom cohirɗe nayyi timmuɗe bawɗe marde gandal ɗe ha ngandi mum taw ko celludi kadi ne wawi marde gandal waɗi noon ko toon gandal ngal lowoto mbiɗen noon ko jangde yahata mbiɗen tawi needi ala
ndi needi en mbi cukalel heɓata ɗum ko e nokkuji tati ɗi nokkuji ngoni galle bedda e jangirdu woni duɗal walla nokku ɗo jangata ɗo kono ɗo katen duɗal tawde en garti han kadi e jangde bindi hande noon e o saha wonne hoɓe woɓɓe mbiɗen naatti hen ko wayno kaɓirɗe kese ɗe woni téléji en téléphone aji en cirdon en gueɗe mbaɗe noon gueɗe kewɗe naatti hen karalla kese ɗe ha ni gueɗe kewɗe lofima to banggue jangde kono kadi hande kadi jangde ɓuuri webde ɓuuri neware ɓuuri ɓattade sukaɓe kono hande sukaɓe ɓuuri wasde janggude wasde andude nafoore jangde walla wasde toppitade nafoore jangde kono sen ƴeewi kadi hanki eɗen gandi wonɓe ganda nafoore jangde kono ene jangga wadde noon ko yinnode e hollude kadi e andude ko waɗata ko e jabde ko waɗata ko kono hande sukaɓe kadi ene ganda nafoore jangde saabu wonɓe e teruɓe ene gandi nafoore jangde ene jiiya janggoɓe ko keeɓi ko jangguɓe keeɓi e jangde nde kono noon ene sahaji ene mbasa janggude kadi ene gandi jangde nde ne waɗi nafoore kono noon tawa toppitaki ɗum ɗo ɗum noon wadde ko hunde kadi fonde ƴewtede no fewi no fewi no fewi ma en gar wadde hol janggowo caggal nde ganduɗen neɗɗo holko jogoto o jangga surtout ma ko fewti e cukalel mawɗo foof mbiɗen kala innama aade ina foti janggude ha tengti noon e sukaɓe saabu cukalel fotani haɗede on hakke ɗum noon kala cukalel ina foti jangguinede so heeɓi duuɓi jangguinirɗi ngel fotani woppede e bellanteje maggel saabu jangde ina muusi kono ma jomum toppite kadi nafoore nde arata ko ma jomum toppite nde tawno sa reemi a renani firti ka moƴƴinani janggi toppitaki on kadi ko rimi renani ɗen gandi wadde noon jangguinɗo kadi toppitaki ko rimi renani wadde noon neɗɗo sa jangguini a toppitto sa janggi kadi a toppitto kadi sa janggani a nimsi a janggani a jangguinat ɗeɗo gueɗe wadde janggowo o foti wonde ko neɗɗo kala gurɗo e aduna ene foti janggude jangde nde kone woni foof on foti janggude hol jangguinowo jangguinta ko on keɓidiɗo fannu jangateɗo o tawa ko karallo kumpitiɗo keblaɗo jiɗɗo pamɗo bawɗo famnude nehiɗo nehowo oɗo foti wonde jangguinowo ma o wona jangguɗo o wona keɓidiɗo fannu mo jangguinta o wona kadi karallo hen o jogo kadi humpito yañgo o jogo kadi heblo ngo ne moƴƴi hen sabu eɗen gandi won jangguinoɓe to keblaki kono heblade nde ne moƴƴi hen o wona jiɗɗo saabu neɗɗo so ko hebli ko foof ko woni jangguinowo ko foof so tawi o yiɗa ko waɗata ko gollal ngal waɗata ngal mettat ɗum kadi ma o yiɗa ngal o wona bawɗo kadi famnude o wona nehiɗo nehowo o wona jaƴƴo eyyi oɗon woni mo mbiɗen poɗɗo wonde jangguinowo holko jangate e nder duuɗe jangate hen ko lowdi woni programme mo laamu leydi lelnani ɓiɓɓe leydi ndi fawade e kala tolno e kala fannu ɗum kalaten ko jangde fewde e laamu nde jangde lawɗinade nde jangde wodde nde e kala dowla ene jogini hoore mum jangde mum lawɗinade jangde tugide e needi sukaɓe nde sukaɓe poti jangguinede ha mbawa ƴellitade hen mbawa janggo naftoyde leydi ndi wadde nden ɗon jangde nde jogoto ko lowdi lowadi pewnadi ha feewi laamu leydi lelnani ɗum ɓiɓɓe leydi walla lelna ɗum leydi muɗum fawade e kala tolno eɓɓane ko foti janggude waɗane kutorɗe mum e kala fannu kadi waɗane noon so tawi noon ko dinguire men jangde ɗe walla so tawi noon fewti koye duuɗe men goɗɗe ɗe wona hono noon kadi ene waɗi fannuji muɗum kañumne ɗon ma naw en e fandare jangde nde hol fandita hen holko fandita e jangguingol ngol ko wawde famnude almuɓe ko jangate ko wadde ɗum woni
ko fada e sernaɓe ko wawde famnude almuɓe fada kadi e almuɓe ko wawde heɓɓade ko jangate ko caggal ɗum noon ko ɓamtude almuɓe ɓe e jiɗaɗe rendo beele eɓe keɓa koɓe ɓurdi koye maɓɓe almuɓe ɓe maɓe kokke e jiɗaɗe rendo ngo ko sohli ko e jangde beele eɓe ɓurdi ɗum koye maɓɓe kamɓe taw ɗum rewri koye ɗemgal jangatengal eɗen gandi kadi jangde wawa haalede ɗemgal haalaka fawade e ɗi fannuji so tawi ko lesto ɗiɗo fannuji ɓuuri wonde fannuji gadorteɗi gam cukalel ngel wawa heeɓidade ko wayno taro walla bindol ɗiɗi ɓuuri wonde fannuji ɓurɗi wonde ngorodi jangde ene fawo en hiiso noon ne ara hen kadi gam wono ngorodi cukalel ngel jogo ngorodi gam caggal ɗum so fannuji goɗɗi gari walla gueɗe goɗɗe gari ene mbawa fawade hen ɓeydoji humpitoji gara ɓeydo hen cukalel ngel wawa jogade humpito tongo walla wona mawɗo ni o jogoy humpito tongo so jangde ina wooda noon alay saago ɗo jangate wooda woni jangirdu nokku o wooda alay saago lowdi jangatendi wooda alay saago jangguinowo wooda alay saago janggoɓe ngooda alay saago toppitiɓe janggoɓe ngooda woni jinnaɓe walla wakkilaɓe mumen ngooda alay saago wooda ko wiyete ɗowirdu jangde woni direction o wooda e kaɓirɗe ngooda woni didactique ngooda kaɓirɗe janguirɗe ɗe guilay kaɓirɗe cukalel e sukaɓe janggoɓe hay kaɓirɗe sernaɓe kaɓirɗe ngooda janguirteɗe tugnorɗe ngooda wadde ɗeɗo gueɗe foof ndendata de weeyo jangde wooda weeyo jangde ngo so woodi waɗe to heedi to waɗi sécurité tawa ala kaɗoje ala caɗele tawa sukaɓe ne mbawi wonde e henigo e sato henigo ko ɗum woni ko wiyete jangde nde ɗo ko ni loroto ɗum woni jangde sukaɓe so nde waɗama noon nde waɗa rewintoɓe ngooda horoɓe ngooda waɗa gueɗe tan toppitiɗe ɗum ha waɗa yettoyo hani e ministre mu jabogal kalfinaɗe ɗum ɗon joogue wooda waɗi noon ko ɗum rewinto gueɗe ɗe ɗon ha jangde nde wawa rewde lawol saaha foof ende ɓucce ende fewnti hande rewa lawol jangde adra hen nde tawno ken laamanoɓe adrano hen ko jangde françére walla jangde arabere walla jangde anglére e jangde espagnolére kono hande aduna o diwi ɗon aduna o andi wonde ala ko tardini yimɓeɓe walla hetniɓe caggal nafoore jangde nde waasi arde no foti arirde ni no foti hanirde ni ha yetto ɗum ko jangde nde janggaka e nder ɗemɗe neniji ɗum woni hay UNESCO andi ɗum banque mondial andi ɗum ɓetoji kewɗi mbaɗama wittoji kewɗi mbaɗama andama wonde jangde ɗemɗe nenije ɗe ko himmude ko hande ko fonde wodde kono eɗen gandi so nde woodino so ɗemɗe ɗe lawɗinaka jangde nde watta gartam nafoore nde wonta no foti wonirde ni saabu e miijo UNESCO needi e jangde tuugidi e ɗemgal gadanal walla ɗemgal muynangal foti fuɗɗorade ko gila e gaggaɓe sibu ko ndenka kamɓe needi e jangde gaggaɓe woni ngoroni jangde wadde jangde wawata jogade ngoroni wawa moƴƴude wawa battinde way kono neɗɗo baɗowo jiɗɗo wadde 15 étages en walla ko way noon moƴƴi ko jogoɗa ngoroni moƴƴiri wadde noon jiɗɗo jogade jangde towde jangde moƴƴere jangde wellitinde jangde nafoore hewde nafoore ko ma jomum rewa e ɗemgal mum neni walla ɗum UNESCO holliti ɗum kadi ene jaɓi ɗum ene famri ɗum hande kadi ene woni hande darde mum mawde sabi en ƴeewi e nder kala hitande eɓe mbaɗa e mbaɗan ɗum feeto ngo taw ko feeto fewti koye e ɗemɗe neniji ɗe taw hitande fof ɓe kokka hen tema wadde noon e nder ɗum UNESCO holliti dalillaji kewɗi tenkinoji jangde tuguide e ɗemgal neniwal woni ɗemgal nokkuwal eɗen mbawi limtude hen hono ɗiɗo yeruji dendagal humpitoji e wittoji baɗaɗi
jowitiiɗi e jangde tuuginde e ɗemngal neniwal ina kolliti wonde sukaaɓe ɓuri yaawde janngude e faamde koye ɗemngal mumen neniwal ko ɗum addani UNESCO sembini gila hitaande 1953 jangde ɗemɗe neediije e tolno jangde lesre UNESCO limti humpitooji baɗaaɗi e nder windere nde haa teŋti noon to Mali to Papouasie Nouvelle-Guinée to Pérou to dental dowlaaji Amérique humpitooji ɗi UNESCO joganii duttorde walla e nokkuuji goɗɗi e windere nde to Guatemala Burkina Faso to Éthiopie to Philippines Afrique worga Cameroun RDC Rwanda e tongol tan humpitooji dañaaɗi e nder leyɗeele 4 gadane limtaaɗe dow ɗe ina wiya heen ko teska heen ko ina laaɓti jangde ɗemɗi ɗiire tuugniinde e ɗemngal neniwal ina yuumtina no feewi njencude jangde almuɓɓe jeyaaɓe e dental ɓuraaɓe keeweendi ndi ɗeen golle no mbayi sattude fof humpitooji 4 kaalaaɗi ɗi ina kolliti wonde so tawii ina yaadi e pellital e juɓɓudi moƴƴiri leyɗeele ɗe kala ina mbaawi so cuɓiima huutoraade jangde ɗemɗiɗiire woni bilang ɗemɗe ɗiɗi e nder ɗemngal neniwal yenaneede gaddanaade almuɓe mumen haalooɓe ɗemɗe ɓuraaɗe keeweendi njencude jangde ɓurndi moƴƴude fof so tawii neɗɗo e nokku ɗo wonaa ɗo ɗemngal ɓurngal waawde haalde ɗo ngal kokkene yeru ko pulaar so tawii joomumen en njannga moƴƴi ko sukaaɓe ɓe les o ɓe ngadoroo janngineede ɗemngal maɓɓe gadnal ngal wona ɗemngal maɓɓe neniwal hay noon neɗɗo mo wonaa muynuɗo ngal o tawde koye ɗo no fiji ɗon on nokku woni ko ɗum wiyetee ɗemngal gadanal on nokku ngal o adi waawde ngal o adi anndude sabu fawaade eɗo hoɗi ɗo eno hoɗiri ɗo so ɗiɗɗo pullo hoddi koye bambarankooɓe moƴƴi kadi koye jannga ɗum ɗon woni noon déjà ko ɗo no hoɗi ɗo no fuɗɗori ko ɗum woni ɗemngal biyetengal gadanal ɗen nganndi cukalel ene adoo ni e ɗemngal taw wonaa ngal o muyni wona wi makko wonaa ngal haalatnoo kono wonnoo ko ɗo no fiji e ɗo no nokku o ɓuri waawde haalde ko ngal wiyete ɗemngal makko gadaniwal jidaa e ɗemngal neniwal tan neniwal ngal woni ngal o muyni ngal fawaade noon e nokku mo woni o so tawii neniwal ngal ɓuri waawde haaleede ɗon so ngal ɓuri moƴƴude e makko so tawii kadi ko ɗemngal gadanal ngal so tawii nokku ɗo woni ko ngal ɗo ɓuri waawde haaleede ngal kadi o adi nande ngal kadi no moƴƴi e makko wadde ko ɗum wiyetee ɗemngal gadanal walla ɗemngal neniwal jangde e nder ɗemngal neniwal walla ɗemngal gadanal ko huunde waawnde wallidde hisnude pine kulanaaɗe majjuɗe eɗen nganndi pine ne kulanaa majjude no ɗemɗe kulanaa mayirde ni te ina rokka mo woni kala feere ngam teeŋtinde ƴellidde yuumtinde neɗɗaagal mum sabu neɗɗo o so pinal mum ƴellitiima so neɗɗaagal mum ƴellitiima so ɗemngal mum ƴellitiima en hokka ɗum mataw neɗɗaagal en hokka ɗum neɗɗaagal ɗum kadi jeyaa ko e nafoore jangde nde janngataa nde eyi humpitoo wongo ina woodi ɓurngo ni mataw ɗiɗo humpitooji kaalaaɗi yumtude so humpitoo dañanoongo e Mauritanie hakkunde hitaande 1999 capanɗe jeeɗiɗi haa hitaande 1999 rewrude e duɗal ɗemɗe ngendiiji seede mum ko ɓetooji ɗi Breda kam e jaagordu jangde ɗi waɗno ngo humpito ina yaajñaa no feewi e nder dallinande pelle pinal hono fedde ɓamtaare Pulaar e fedde Soninkooɓe e fedde Jolfuɓe wiyetee ko hono fedde ɓamtaare Pulaar Mauritanie e AMPLCS e APROLAO AMPLS woni fedde Sarakulleeɓe APROLAO ko fedde Jolfuɓe dallinande wannoonde toon nde waɗanoonde toon nde ende holliti ɗum haa laaɓi holno ɗemɗe ɗe janngirano e hol kadi jooni kadi kuccam kesam holno ɗum foti janngireede fawaade e humpitooji kadi keɓaaɗi goɗɗi mbiɗen nafoore jangde ene heewi sabu ko jangde woni saldu ɓamtaare ko jangde ɓamtata renndo ɓamtata leydi ɓamtata dowlo ɓamtata hay e aduna o kala dowlaaji aduna ɗi kala ko jangde ɓamtata ɗi ko kayre
moƴƴitinta ƴellitto gurdam gila e cellal mum faggudu mum kumpital mum e ndenka sata mum wadde ɗum ɗo fof ko jangde ma ara de ɗeɗo gueɗe mbawa wodde mbawa fewde mbawa yumtude jangde ko hunde himmude sanne ete ko himme ɓeydotoɗo e kala saaha nde tawno yimɓe ina nderɗi e gandal kamɓe humpitoji ngu ndereru noon koko ɓeydoto tan ala ɗo haaɗi wadde ndereru yimɓe e jangde koko ɓeydoto ala ɗo haaɗi e nafoore jangde ina yeehi ha mimi ɗemgal nde tawno ko ɗemgal jangirte sabu ɗemgal tagirako ha towe towno jomum en ngol towgol noon rewrata koye janngude ɗemgal mum neniwal walla ɗemgal mum gadanal e hutorade ngal e kala fannu gurdam no mbi kewɗen wiide ni rewɓe jannguɓe pular ɓe yoɓe tinno soɓe jaaha yoɓe bindu e kaytel koɓe coodata ko fof bindu e pular no waɗo no yahoɓe ene janggi ɗemɗe goɗɗe mbaɗata ni hoto ɓe kertir ɗum goɗɗo kadi ko noon saabu ɗemɗe ɗe ma en kaal hen hol ko daña hen sen garoyi e haalde ko daña e tonggol ma en gandu ko daña hen ko ene waɗi ɗum ɗon ene e nafoore jangde ɗemgal sa janggiri ɗemgal ma neniwal ma ngal holle ko ɗemgal jananal wawa holludema sikki ala noon en mbiyani janngude ɗemgal gongal moƴƴani ala janngude ɗemgal moƴƴi gongal ene moƴƴi sabu paɗe so ɓeydani darde gustata ɗum hande ina famni te ina funngini wonde janngirde ɗemgal neniwal walla mbiyen ɗemgal jananal ko sodorde ɓamtare yawde wittoji tabitini wonde cukalel gadiguel janngude ɗemgal mum neniwal ɓuuri yawde feƴƴitade e famde e ngel gadoringel janngude ɗemgal jiggongal wadde noon eɗen eero Dadiaba waɗi jangde mawɓe ene gandi waɗi gartam ene mbawi mbatten artude hen wannoon naane hoorejo ari hen no feewi ɗum haaɗi en nayrade on banggue wannoon o ari hen no feewi gartam dañeɗam hen guila e seedanteji guila e foof eɗen jiiɗi Dadiaba ƴeewa beele en daña eɓɓale ɗe ko yidde goɗɗo jangguinde e guure men Foutoji he beele ene daña jangguinde hen gaggaji waɗa hen des jardins d'enfants waɗa hen ɗum ɗon gam famde en wonde sodorde nde ko jangguinde ɓiɓɓe men e ɗemgal neniwal e ɗemɗe men neniji ɗe woni jangguinde ɓe e ɗemgal pular dimal no dolar wadde noon ɗum eɗen interpellé ɗo eɗen eroɗo erango faade e Dadiaba nde waɗata ɗum ɗon haaju mum kadi eɗen eero alɗuɓe leñol ngol e anduɓe leñol ngol nde jaggodirta ƴeewa fewjude peeje no joltiri leñol ngol leñol sene ɓamto fuɗɗorto ko less o so wone ɓafde dow o ene yaha ala ko yahata ko less o fuɗɗorto less o noon sene fuɗɗoro ɗum wadde mbiɗen ko alay saga jangde gaggaji nde waɗe alay saga gaggaji dañane jangde alay saga goppen hankkadi no Fouta wano ni jangguinde mawɓe tan ɓolɓe goppen ɗum tewen less en mbaɗi ɗum gonga wonko nafti kono noon pewten less kadi ƴeewen addoyde ko wonno less ko mbaɗen no gaynako waɗata ni so tawi duysiɗi ha goɗɗoyi duttanto goɗɗi ɗi enen duttanɗen lessol ngol jangguinen sukaɓe men ɗemɗe men neniji ƴeewen beele ene waɗan en gartam te enen waɗi gartam so Allah jaaɓi aren seeɗa e jubbande e jangde meɗen woni jangde pular nde mbatten nde jangde mawɓe ɗum kadi jangde mawɓe haalet nde tawno mawɓe no janggirta ni e sukaɓe en janggirta ni wona gotum mawɗo ardata koye needi mum kono noon ene wallodira e ceerno kono mawɗo ardata koye needi mum ardata koye gandal mum ceerno arata tan ko wallude e ɓuccude nde tawno almudo o omo ara to banggue jangde mawɓe almudo o ne ara taw omo ɓuuri ceerno to banggue kelmedi omo ara ni taw wonko ɓuuri ceerno ne wonko ɓuuri mum te tawno wonko waɗi ɗon ceerno o kono ceerno o jangguintamo ko bindi ɗi ko ɗum woni jangde nde ko bindi ɗi jangguintamo kono arani jangguindemo ɗemgal ngal wadde noon ɗon woni différence o ɗon joni wadde eɗen paama kam wonde moni foof ne arde e nafoore guila ni janggani wadde noon nafoore nde guila janggani jangde bindi ɗi kono nafoore nde ɓeydo e wawde mawɗo o watta yiide yeeso mum e watta yiide yeeso mum noon ɗum waɗi wadde eɗen mbiya hannde ko daña e jangdeji men ko daña e jangdeji meɗen tan ko puɗɗen jangde ko daña hen ko ma en kaal ɗum ene daña hannde e jangdeji men to banggue nafoore caragol jangde pular e nder leydi e nder leyɗele ɗe
woni e nder kala ɗo gonɗen kala ɗo Afrique naaɓe ngoni walla mbiyen ni kala ɗo fulɓe ngoni hannde caragol ɗemngal Pulaar ngal e nan ɗoon eɗen nganndi leyɗeele ɓurɗen humpitaade ɗe eɗen nganndi nani ɗo Mauritanie nani ɗo Sénégal nani ɗo Mali hannde kadi en nganndi nani partout on noon layti ɗi kolliri ɗum wan noon aɗa janngire yimɓe walla njiya duɗal ne waɗi yimɓe o ne jeeya Cameroun o ne jeeya partout o ne jeeya e nokkuuji goɗɗidirɗi kono ene janngire e duɗal gootal wadde noon firti ko jangde nde waɗi ngartam ɗam eɗen jetta heen kadi Allah kokkuɗo en oɗo WhatsApp eɗen kalda e koye men hayso en joddake e koye men tawa e rewde ko ɗi layti ɗum kadi walli en sarde e jangde nde wadde noon en mbi wadde kutorgol bindi Pulaar e nder golle yimɓeɓe mbatti hutorade bindi Pulaar e nder golle mumen hayso ene mbaɗa photoji en jiiya ɓe kutoro bindi ɗi ɗum tan ko nafoore sabu ma are nokku jiiya neɗɗo o ne windi Pulaar e winde damal atelier mum ɗum ko pitaram golleɓe ɓe ma a yi yimoɓe ene binda jime mumen e Pulaar ma a yi jomen becek ene binda ko ndewete ko e Pulaar taw natti wadde diidi ayi ɓe natti wadde diidi ɓe natti wadde kaaƴon ɓe natti wadde lekkon ɓe mbatti windude taw windirata ɗum ko bindi Pulaar ɓe bindirta ɗum ngam tongude koɓe ndewata neɗɗo walla koɓe ndewate walla ko no gueɗɗe mbayi jomen bitikaji ɓe ko noon jannguɓe Pulaar ɓe nalankoɓe ɓe ko noon sernaɓe ɓe ko noon safroɓe ganni ɓe en jii hewɓe hen hannde liggoto ko Pulaar eɗen jetta ɗo musidɗo men tawi kadi ko ganda Pulaar tedduɗo jiɗɗo Pulaar tawi kadi on hannde ko ɗum liggorto hono Mamadou Alpha Sow eɗen nganndi on ɗon hewɓe ne nganndi o liggorto hannde ko bindi Pulaar tawi ko ɗum o waɗi kadi o janngu kadi no feewi o heeɓi ɗum o watti liggoraade ɗum wadde en jettimo no feewi de passage paggagol gande e pine yimɓe mbatti faggorade ƴeewi en mbiyat wadde Pulaar o natti tan janggere watti jangguirede ɗemɗe goɗɗe ayi sen mbiɗo joni to paggagol gande yimɓe mbatti faggorade gande Pulaar o gande goɗɗe taw gande ɗeɗo jangganoɗe ko yimɓe jannguɓe ɗemɗe goɗɗe koɗe janggi jangde towde hannde aɗa yiya neɗɗo o jangga gandal koode taw ko Pulaar o janggi aɗa yiya neɗɗo o jangga physique taw ko Pulaar o janggi jiya neɗɗo omo jangga hiisiwal taw ko Pulaar o janggi jiya neɗɗo ne jangga ɓaliwal taw ko ɗum ɗon no mbiɗen ni jiya neɗɗo ne jangga science o taw kadi ko ɗum ɗon o gandiwal taw ko ɗum kadi o hutori ko Pulaar o hutori wadde noon nafoore nde ari nafoore nde nani ɗon hetto neɗɗo kala ko dañi ene yawa ene yiɗi ko ɓuri ɗum eɗen jiiɗi ko ɓuri ɗum wadde udditare ari en jii kadi e nder jangde Pulaar nde woni nokkuji aɗa yiya yimɓe kisgol koppe mabɓe mbaɗa ɗum koye Pulaar aɗa yiya kadi ɓe mbaɗa seedantaji mabɓe jonde koye Pulaar eɗen jiiya mecce ɗe ɓe golloro ɗum e binda ɗum e Pulaar wadde noon gueɗe kewɗe hannde udditima to banggue Pulaar wadde nafoore nde ne heewi ɗum noon waɗi eɗen mbi yimɓe jangge jii yimɓeɓe joguima hoolare e koye mumen yimɓe jaggui defte mumen e mai wonno aɗa yiya neɗɗo hayso heblaki o wona jangguinowo te kadi en saaji ni aɗa yiya jangguinowo heblaki ko o ɓuura jangguinowo keblaɗo o won noon taw kanko ɓuuri yidde ko yidde nde kadi hen janggingol e wallifo ɓe mbatti wallifade yimɓe mbatti wallifade defte ene ɓeydo hewde ene wanno ni kono nane ɓeydo hewde wadde defte ballifaɗe ene mbayi hewde ni en gandata wadde jangde nde ene heewi nafoore kala gandal memɗa a tawat won ballifiɗe deftere fewde hen a memata gandal ngal ala ballifiɗe deftere fewde sabu gandal jiiɗen ngal hewɓe ballifaki ko gandal ko fewti e pewnugol avion walla diwnugol avion en jii nden deftere no woodi won mbaɗowo ɗum eɗen gandi ɗum wadde noon firti ko gande ɗe ne keewi en jetti de passage Ousmane Souleymane Kane kanko waɗi ɗum ɗon wadde firti ko gueɗe ɗe to cikkuɗa wodani foof ɗon ɓuuri hande ɗon ɓuuri hewde nafoore ɗo nafoore nde darani wadde daranade golle jencuɗi ngaalu ɗum kadi yimɓe ne mbaɗa ɗum koppe rewɓe ne jangga ha mbaɗa koppe mumen en darano jencuɗi ngaalu taw dewri kadi koye jangde Pulaar nde en jii yimɓeɓe mbatti hay hedde firoji ummiɗi e gueɗe laamuɗe nannanire jogui walla gueɗe jogui ngam yimɓe ronkuno ɗumen humpita hen mbatti so firama jangga ɗum ganda ko wayno andude fodde mum jojjande aade en daranade hakke mumen en jii ɗum koko fira en jii hadisaji ɗi en jii Qur'an o en jii kaɗe kewɗe piraɗe eɗen jii ɗum ɗon wadde noon firti ko hande yimɓeɓe
ɓe keɓidima geɗe kewɗe tawi rewri koye nafoore jangde pular jannguɗo pular o hande omo wawi darade e darde jannguɗo ɗuɗe towɗe saabu en jii hande jannguɓe pular ene mbaɗa conférence uji tawa ɗon ko jannguɓe ɗemɗe towɗe mbaɗano ɗin conférence uji taw kamɓe ɓe janggi ko pular ɓe jahani université ɓe jahani banggue goɗɗo kono to kala jannguɗo français jaaɗo université ene waɗa conférence ene waɗa yewtere ɓe mbawi kamɓe dara ɗo ɓe mbaɗa yewtere te taw ɗum bonanani ɓe haydara taw kadi eɓe mbawi tambade yewtere nde wadde noon nafoore ene heewi hetto ne waɗi ngakkanɗe goodat kadi ko sohla ko ne woodi kono noon eɗen gandi kam ne waɗi nafoore tongiren tan e ñagude men dow nde mbiyen on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi yetti on mi jarni on so waɗi perguittu ko min Amadou Doulo Sow so feewi koɗo Allah ballimiɗen so feewi ko Allah o jarneten ko Allah o longini en kono enen mbawɗen tan ko haalde ko kalten ko yimɓeɓe ñawata ɗum wadde noon bandiraɓe on jarama no feewi eɗen eero noon Dadia Ba e anduɓe men e alɗuɓe men nde mbaɗata feere tello e terrain he tinno e guure Fouta ɗe mbaɗa hay sinno ko wuuro woto ƴeewa guure ɗiɗi témoin wuuro woto wona ɗo o Sénégal ɗo wuuro wongo wona ga e falde Mauritanie de ɓe ɗo e tawde ɗo ɓurɗen kam ɓattodirde ƴeewen wadde hen duuɗe témoin taw ko duuɗe gaggaji ƴeewen ɓen gaggaji yaroɓe e duuɓi 4 duuɓi 3 gona e hen e jangguini hen ha ñottanade école nanne école ƴeewen hol gartam gonɗam hen saabu en jii ɗum ɗo eɗen jetta Raky Camara omo jogui ɗum ɗo eɗen gandi ɗum waɗi gartam no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on jarama jaam Allah hiira mon musidɓe tedduɓe ɓe dental meɗen Dula Pulara dingiral Jamma Bela on calminama on juurama on kofnama teddude en calmini hoorejo galle o on ceerno Hamidou Ndiaye entude ganduɗa ere hoorejo goomu juɓɓudi Diallo Moussa Samba entude hoorejo goomu jangde ceerno Amadou Doulo Sow sikkela ena nduwnima musidɗo men ceerno men ceerno Abdoulaye Ali Diallo yo yurmede Allah wone makko kanko e dendagal maaɓe julɓe ɗum noon en calmini fof en juurima en calmini dendagal mo tonggode mum tonguiɗo tigui rigui ɓe mbiyatan no mbiɗo ni wonde ko manditare diral Jama Bela sikkala ko hande woni ñalawma sigui mo sosono ɗum no e mbiya tan en calmini fof en juurima beltinima ceernajo ceerno Amadou Doulo gongo yañima hen tigui rigui machallah o addi hen kalande kewde ene gasa mbawen tongade hen kono noon ko ɓeydata hen heede tan ko gonga duɗal ngal machallah ngal jangga angal jangguine ha tengti ganduɗa tolno 1 tolno 2 tolno 3 e tolno 4 hande hikka kam mbiyatan ni wonde heble karallagal ngal duɗal wooday kono noon ene waɗi saɗande nde ko to banggue ganduɗa ete lefgol almuɓe ɓe e wasde ɗumen ganduɗa ete wasde tawtorede bindande kewɗe ɗum waɗi jencude ndi e no dañirta no adan ni e sikkela ɗum noon no mbiɗen ni wonde ganduɗa oɗo dumunno eɗen gandi ganduɗa ete no wayatno adan ni ha tengti gari ganduɗa ete to banggue hirjinoji ganduɗa duɗal ngal e oɗo dumunno ne leefi ha tengti to banggue duɗe ɗe gilay almuɓe eɗen gandi hande so tawi en duttima e nder bindan e nder duɗe ɗe ko windi kanko no wayno leydi tasala kono noon so tawi en ƴeewi ko janggata ko sikkela ina leefiri walla mbiyen ina famɗi no feewi ene moƴƴi tan e tigui rigui e kala saaha hirjinoji ɗi mbaɗa e tigui rigui ganduɗa ete almuɓe mbawa arde no hannirta nete e on saaha gadda kadi mbawa ɗoftade kadi juɓɓudi ganduɗa duɗal ngal no hannirta ni saabu eɗen gandi gonga dental ngal ene waɗi yewte ene waɗi ganduɗa ete fijirde jaleɗe kono noon ko addi ko jangde wonno
no wadde ene moƴƴi tigi rigui enen foof mbatten en hakkillaji meɗen no fewi noon en calmini ɗo hono ceerno Amadou Lo machallah o yañimi hen no fewi no fewi no fewi en mbiya tan yo Allah yo moƴƴere nde tawno tigi rigui koye ɗo woni ɗo ko nokku makko ɗo woni ɗo kadi ganduɗa ko gollal makko sikkala so tawi o haali haadere tan ko ganduɗa ko kanko woni kalfinade jangde e sikkala ha sumina ɓeyde hen hewata nde tawno tigi rigui ko neɗɗo kumpiriɗo ɗum bawɗo ɗum toftande ɗum ɗum mbiyata hande ganduɗa yo Allah junno gurdam kono machallah golle makko pattam lamiji ɗum noon en calmini hoorejo e dendagal mo tonggode mo tonggui ɗo eɗen mbiya tan kadi yo Allah rokken tawtoro o saaha mo wuuri tawaɗen ɓeyde diine men usani e kala e julɓe taw kadi jangde nde ene yaari yeeso duɗal ngal ene ɓeydi hewde almubbe ene ɓeydi kadi ganduɗa wadde fayida no hannirta ni no wayno hankkini e heccankini ɗum noon en calmini foof en juurima ko musidɗo moon guiɗo Mamadou Mané noon ko wona ɗum ko en duunima hono ceerno meɗen Abdoulaye Ali Diallo yurmede Allah wona makko kanko e dendagal maaɓe julɓe ɗum noon en calmini dendagal mo tonggode mo tonguiɗo onon kala e kuuɓal e ñaganama Allah moƴƴere